Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde on bismama e kelle gadanero ɓe ndo jayndeji. Talata 10 lewru septembre 2024 bisimilla mon e kelle gadande roɓi ndo jayndeji puɗɗortoɗen koye jaynde source a ɓe garti koye ɗiɗo pitali keddotoɗe laabi kam ni e ɗeɗo maaje kadde ɓe sukaɓe yitnoɓe wadde ɗanle ndewani lawol yaade toon to leyɗele Europe ɓe garti e kan lana ka ganduɗa yiwi kilométre uji 6 hakkude dande maayo Mbour kam e nder maayo hango ngo ko ɓuuri hen mbiyen sappo ko fawi innama aade ko kañumen pitali mumen keddi e kan lana kono ɓe garti on mo ganduɗa ko kañumen tigui nawanno wonande ɓen sukaɓe oɗo mawɗo moɓe mbiyata Pafay o saaha noon kamɓe dadi ɓe e ɓenayi losko beele wawde fawde makko jungo kono ɓe garti o accident mo ganduɗa waɗi toon to Dangalma sappo e jeegomo hawruɓe e ladial jaynde source a arti hen kono ɓe garti e Amadou Ba mo ganduɗa yalti e deƴƴere mum ngal moɓodiral ngal hanki o noddi toon to King Fahd Place jaynde source a arti hen ƴeewen jaynde tribune ɓe garti koye déclaration de politique générale mo Ousmane Sonko foti wadde toon to Bawal Guendire leydi Sénégal e yiide jaynde tribune ɗum ɗo de ana joga sikkeji beele ɗum ma laato walla ala kono ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko haɗaɓe yaltude leydi ndi caggal nde omo ganduɗa ko Lat Diop haɗa nanga toon to Bowal laaɗe diwoje AIBD fawti hen ko mo ganduɗa ko Abdoulaye Seydou Sow kono kadi ene jeeya hen omo ganduɗa ko Mamadou Gueye kono ɓe garti omo ganduɗa o saaha kay ɓe kolliti ne wayno o ɓuuri ko ne wayno noon ɓe garti e omo ganduɗa yiide o saaha kay koyngal mum gotal nana toon to suudu Doumirou Rebeuss omo ganduɗa ko ex commissaire moɓe mbiyata Cheikhna Keita jaynde tribune arti hen jaynde li quotidien ɓe garti koye kanko Amadou Ba to banggue wonande eɓɓore nde o jogui sosde oɗo parti mo nouvelle responsabilité kanko Amadou Ba holliti mo ya e dendagal wertago leydi Sénégal kala yewtidde kam e yindirde ɓesguji leydi ɗi beele goto kala wawa addude hen jiyanɗe mumen famnude ɗumen ko yitno e wonande e ɓore nde o jogui e bamtare leydi Sénégal jaynde li quotidien arti hen kono ɓe garti e kanko Abdoulaye Seydou Sow kuccodiral makko e jandiyankoɓe o arti noon no yaari caggal nde o yinno ɗanlade yadude e kamɓe baroɗe leydi Sénégal match mumen e Burundi caggal nde dadiɓe kadi mo yaade kanko Abdoulaye Seydou Sow o arti hen e jaynde li quotidien ƴeewoyen jaynde l'évidence ɓe garti koye kanko Abdoulaye Seydou Sow kuccodiral makko e jandiyankoɓe ɓe yiide oɗo saaha nguɗo laamu ne fawa fitinaji e ɓesguji leydi Sénégal kono ɓe garti omo ganduɗa ko Mabouba Diagne jagorɗo kalfinaɗo gaynaka kam e ndema e yiide ar sunnu momel beele omo faami wonande haala ko kanko hoorejo leydi ka haalno ka to banggue wonande posage hectare mo guerte kala ley kaalulaji mabɓe de ana tigi serti hakkude kanko jagorɗo kalfinaɗo ndema kam e gaynaka e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene tawe noon e jaynde l'évidence ƴeewen jaynde Besbi le jour ɓe garti koye kanko Amadou Ba hanki o toon to King Fahd Place o arti e yidde makko ko eɓɓore wonande sosde parti tawi kadi en tawi hen dendagal ɓe ganduɗa oɗo saaha goƴo mumen ko ɓamtare leydi Sénégal kono wonata tan parti mo ganduɗa ko dawrugol ko parti mbiyen arani ko safrande jojanɗe ɓesguji leydi Sénégal kala jaynde Besbi le jour arti hen kono ɓe garti e sappo e jeegom ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial e oɗo accident mo ganduɗa ko pelbudiral bis kam e camion sappo e jeegom hawruɓe e ladial jaynde Besbi le jour arti hen ƴeewoyen jaynde Rewmi quotidien ɓe garti koye on accident toon to Dangalma on accident mo ganduɗa waɗi sappo e jeegom hawruɓe e ladial kono kadi ɓe garti e wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gañiɓe wonduɓe e musallo no fewi kono kadi ɓe garti kamɓe Rewmi quotidien e Amadou Ba mo ganduɗa hanki o yalti e deƴƴere mum arti e wonande e ɓoje ɗo jogui e leydi Sénégal jaynde Rewmi quotidien arti hen en ƴeewoytu jaynde direct news ɓe garti koye kanko Amadou Ba caggal nde o holliti wonande mo watta lancé mo sos parti mo ganduɗa que beele artude wonande e dawrugol kono kadi e bamtare leydi Sénégal oɗo saaha kay ne wayno o arti kadi e jojanɗi ɓesguji leydi Sénégal kanko Amadou Ba holliti ha joni wonande mo o ya e wertago leydi Sénégal kala beele yindirde ɓesguji ɗi artude kadi wonande e jojanɗe rendo ngo o arti e wonande on parti noon no ɓe jogori gollorade ene tawe e jaynde direct news ƴeewen jaynde l'observateur ɓe garti koye assemblée mbiyen Bawal Guendire leydi Sénégal
Sénégal kanko mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye on ɓataki mo windi fewde mawɗo mbiyen batirde gendire nde kanko Amadou Mame Diop président de l'Assemblée nationale ɓe garti wonande to banggue wonande nden sifande nde kanko hoorejo leydi ndi ko wadde dissolution de l'Assemblée nationale ñande 12 lewru septembre nduɗo beele ma laato walla ala kono l'observateur ɓe garti ha joni e caɗele to banggue wonande sikkeji jogari e oɗo déclaration de politique générale mbo Ousmane Sonko kono kadi ɓe garti wonande on correspondance mo kanko hoorejo leydi ndi o windi fewde e Amadou Mame Diop ɓe garti ha joni kamɓe l'observateur e mo ganduɗa ko Amadou Ba hanki o toon to King Fahd Palace o arti yidirde e ben ɓe ganduɗa ko yiɗɓe makko e yadiɓe makko kono kadi anni o jogui sosde on parti beele ha joni safrude jojjande ɓesguji leydi Sénégal jayde l'observateur arti hen boyten ko jayde le quotidien ɓe garti ko yiide ko adi ha joni cosgol on parti kanko Amadou Ba o yalti ha joni hawridde yimɓe makko kono kadi artude o saaha e wonande alhaali leydi ndi kono kadi yiide wonande o saaha o fuɗɗima ha joni artude wonande cosgol on parti mo ganduɗa kanko mo annoyi wadde ɗum kanko Amadou Ba o holliti noon oɗo saaha kay yonti ha joni e yaltude haalde kono kadi ƴewtade wonande caɗele rendo ngo jayde le quotidien arti hen kono ɓe garti e 16 ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial tawi kadi ko sumoɗoɓe on accident mo ganduɗa waɗi pelbodiral hakkude oɗo bis kam e camion toon to dangal ma kono kadi ɓe garti ha joni e nduɗo yolare no ganduɗa waɗi toon to Mbour ɓen sukaɓe yinnoɓe wadde danledde ndewani lawol sappo ɓuuri temedde ɗiɗo innama ade ko kañumen tawetno e kan lana hande oɗo saaha ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen gonno sabubinɓe wonande ngal ɗangal oɗo saaha de ene ɓuuri hen teskinde omo ganduɗa ɓe mbiyata pa fayi hande o saaha kamɓe dadiɓe eɓe nayi losko beele fawde e makko jungo jayde le quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadane roɓindo jayndeji e subaka hande o min dokon aadi alarba janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo joom jogo min on jarama.